نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا لقوا الذين آمنوا kamɓe naafigeeɓe e yahudiyankoɓe naafigeeɓe yahudiyankoɓe soɓe kawri e ɓen ɗon julɓe qaalu ɓe mbiya amanna emin gonɗini bi anna muhammadan o gorko huwal mubashiru bihi fi kitabina وهو المبشر به في كتابنا وهو بلتنا بدفتر أمن بيادنا أرى ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه أحمد أوفو كوري جول بي بأوتي حالا دفتر أمن وانده قال goram wo ida khala so tawi ɓe duttima walla wo ida khala so tawi ruttima ɗo ruttima ba'duhum yoga maɓɓe ila ba'din fewde yoga qaalu mawɓe maɓɓe ɓe anani ɓe gona naafigeɓe ɓe mawɓe maɓɓe yahudiyankoɓe wonɓe hefereɓe sarihi ɓe ɓe ganduɗa gonani naafigeɓe ɓe ɓe mbiyata naafigeɓe ɓe e kalana ɗumen e mbi i atu haddisunahum on kalantu julɓe ɓe bima fataha allahu aleykum ko allah andini on e deftere mon ko e sifaji nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗi andini on e nder deftere mon oɗon kalana julɓe ɓe li yuhajjukum beele ɓe mbeñodira e mon bihi eko kalanɗon ɓe ko inda rabbikum to jomon ñande yawmal qiyamati so tawi on kalaniɓe on mbi ko kanko haala e deftere mon ñande yawmal qiyamati so on darima yeeso allah ɓe kalta ɗum ɓe mbiya ko onon kalno ɗum on goppi gonga on ndewe maɓɓe on goppi gonga on ndewe maɓɓe ɗo on goppi rewde maɓɓe e dow gonga maɓɓe ndewi o oɗon kalana ɓe gonga o kono on mbaɗata nden noon ñande hen on kageta ko yuqimo aleykumul hujjata ɓe ñimnata e mon hujja hol ɗum e woppude rewde e gonga mo kalɗon o ma ilmikum bi sidqihi taw kadi oɗon gandi ko goto afala taqilu beele on paamani annahum wonde kamɓe yuhajjunakum keɓe jogorɓe weñodiroyde e moɗon ida haddastumuhum so on kalaniɓe fatanabbahu pine gande goppeɗayre qala taala allah jaabiɓe wiɓe awala yalamuna beele kamɓe haaloɓe ɗi haalaji beele ɓe ganda anna allaha wonde allah yalamu omo andi ma yusirruna keɓe cuuɗata ɓe kalata yimɓe nana wama yulinuna e koɓe peññinte weeja allah fof ne andi wa minhum ene yahudiyankoɓe ummiyuna ɓe ganduɗa ko human binneɓe la yalamuna alkitaba ganda ko wone tawrit ko human binneɓe mir ene maɓɓe ɓe janggani haydara ganda ko wone defte illa amaniya so wona ko gooɗelaji tan penale tan ɓeɓe ƴetti e mawɓe maɓɓe eɓe tunno hen kono wona gandal wo inhum wonani kamɓe yeddoɓe annabagal nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam illa yadunnuna so wona koɓe sikkoɓe tan ɓe ngala janane ko sikke tan gandal ala fa waylun konngol lepte lladina wodani ɓen yaktubuna alkitaba ɓe ene mbañito defte mbañitoro ɗum bi aydihim juuɗe mumen tawa ko mbañitto ko eko gandi ko ene woɗɗi jomum ko janggi ko wona ɗum wattata e deftere ɓoyli wodani o jangga deftere mbañitoɗande ko kaala ko wone hoorema ko wona ɗum battata e deftere ɗum woni wayli wodaniɓe mbaɗa ɗum mbiya summa yaquluna ɓe gona wiide haada ay ko bindumi ko ɗum ɗo min indillahi ummori to allah ɗum ɗo woni to ummi koto allah allah wi holko ɓe mbaɗiri noon li yastaru bihi beele ɓe gostitoro ɗum samanan kaalisal galilan seeɗa beele ɓe keɓa kaalisaji ɓe ñaama taw fenani ɓe kaala mbi ɗum ɗo ko allah wi taw wiyaɗe o wayno ayaje rajmu en ayaje ko wayno masalan sifaji nelaɗo allah en ɓe momta ɗin ɗon ayaje ɓe gadda goɓɓe goɗɗum ɓe mbaɗa ɗon ɓe ko ɗum ɗo allah haala allah wi fa waylun lahum heele wodaniɓe mimma katabat aydihim ko windi ɗum juuɗe maɓɓe ko wa waylun lahum heele wodaniɓe kadi mimma yaksibuna koɓe paggitto e jeenaje wo qaalu nde ɓe ndenenaɗo sallah sallam wiɓe ay ko kaalaton ko on mborama jogon on jogoyin dañde bone ko jeygol paaɗon
on mboram ɓe mbi e lan tamassana naaru jeygol memata min illa ayyaman so wona ñalawmaji maduda tan limtaɗi ñalawma yan seeɗa duuɓi 4 ɗi taniraɓe amen ndewno ngaari ɗin duuɓi 4 tan min natata jeygol en ana balɗe 4 balɗe 4 ɗe taniraɓe amen ndewno ngaari ɗen ɗon balɗe 4 tan min natata jeygol seɗe ɓenni gasi ko aljanna min tawi qul wiɓe an Muhammad اتخذتم بل جوجتيما عند الله تعالى عهدا عهد وندي كو بالde capande tan naton jeygo bele Allah ardire mon dum so tawi ko non de falan yukhlifa Allah ahdahu Allah kam yumta ko do Allah kam ko wi ko wada am daccuni taquluna oron kala ala Allah Allah ma la ta'lamuna ko on gandata bala aha kay ma jeygol mem on chason ton gande man kasaba sayyi'atan kala mo fajjiti kefer wa ahadat bihi keferu ndu anani de masalan o fajjiti wa ahadat bihi filtimo kanko neddo khadi'atuhu bonandiji makko di o wadata ulaika ben kay ashabun nari murinatobe de on kanyum en sanati fiha ejengol he khaliduna fasaso de gona yalko walladina amanu fatawi ko ben be ganduda enen on ini wa amilu salihati lutti golli moƴƴi e gurna mumen hade mumen may allawi ulaika be ashabul jannati ngoni yimbe aljanna be kay khalidun fasaso be fiha aljanna wadhkur jantu id akhadna to mane min jaggodiri mithaga ma ahdi bani israila en ender tawreta min jaggodiri be ahdi min bibe la ta'buduna on dewata hoto dewe إلا الله سوانا الله وتندبي سوانا الله وبالوالدين مجني جنة من إحسانا إدجني جنة من وذي القربى جو مرا بمال دل هنا بندرا بمن مجني دمن واليتامى اليتيم بمجني دمن والمساكين مسكين بمجني دمن وقولوا كالن للناس يم قولا كونغول حسنا مجن سدان كالا يمبه كالن مو kadeɓe ko boni jamireɓe ko moƴƴi kalaneɓe gonga ɓe kal en elaɗo Allah ko woni gonga yo newo noon so ɗon kalaneɓe hoto puroɗe anani saɗa wajo neɗɗo a furata ko ɗum sa fuuri mam to on nattat famde ala on nattat famde ko kalata ko mbi anna yuaqirdu kabirahum wa yarhamu saghirahum kala e mabɓe mawɗo teddina ɗum an baajotoɗo o kala e cukalel jurmoɗa ɗum aɗa mamla hoore mum aɗa waajo ɗum aɗa haaran ɗum ko moƴƴi aɗa nden artadde mawɗo o so tawi masalan a teddinimo tan sa haalanimo onana cukalel ngel saɗa fooɗa ɗum so hay so itta bujjo e rokka ɗum aɗa mamla koyel mum aɗa haalan ɗum tan nanat kono so tawi ari a fuftora a fiya ñande wonde sa noddi ɗum dog mawɗo so tawi a ari a jandiri a fuftima so ari ñande wonde wiya arani heɓa galle mum nden on waajatake saɗa yiɗi waajade ko ɗon mbaɗata ne wa aqimu salata ñiiɓe e julde wa atu zakata totte asakkeje faqabiltum zalika jaɓɗon mbiɗon on jaɓi ɗum man me tawreta joni noon humma tawallaytum nunkitiɗon caliɗon jaaɗon Allah noon haalda ɗo koye babiraɓe mabɓe nde wonno ko haaldata koye heefereɓe yahudiyankoɓe hawruɓe e nelaɗo Allah ko ɓen o siftinta ko haaldano ɗum e babiraɓe mumen tawreta jippi koye babiraɓe mabɓe omo siftinaɓe ɗum ko haaldano e babiraɓe e deftere mabɓe illa qalilan minkum so wana seeɗa e mon ɓen kam jaɓi Allah duttima jaɓi ko mbimi ko bo antum onon mu'riduna oɗon ɗurni hono no babiraɓe mon ɗurnude ni onon no joni kon ɗurni Allah wi jamto wa id akhadna mithaqakum mane min nangi ahdi mun wo qulna min bi la tasfikuna dima'akum oto ƴerade ƴiƴe meje mon oto ƴerade ƴiƴe mon ƴarade ƴiƴe mum ko warde o sa wari o warma wana ko woni ƴarandude ƴiƴe meɗe wona a warat o warma Allah wi mbimi hoto mbaɗe noon wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum oto jaltine koye mon e galleji mon oto jaltine mi haalanino e nder tawreta mbimi hay goto to war goɗɗo mi haalanino e tawreta mbimi hay goto o nani hoto yaltin hoore mum e galle mum holo woni yaltinde hoore mum e galle mum an wawimi a yaltini kam bawɗoma ara yaltinma woni a yaltini hoorema wona neɗɗo ƴatto yummum neɗɗo ne ƴatto yummum ƴattade yummum ko ƴattade yummum goɗɗo
sa ƴettima yumma goɗɗo ƴetto yumma wona a ƴettima yumma sa yiiɗa yumma ƴette ka ƴettata mo ƴettiɗa yumma fof ƴetto yumma ndeke sa fi neɗɗo tan bawɗum ara fima ndeke sa wari neɗɗo bawɗum ara warama ndeke sa yaltini neɗɗo galle mum bawɗum ara yaltinma galle ma ko ñamade yoɓete tan a faami nde kalmi ka haala Allah wi humma aqarartum jaɓɗon on ahdi wa antum onon tashhaduna oɗon ceedi e nder mon oɗon nde humma antum onon haula'i ehe mon ɓeeɗo tabtuduna ƴeew goram joni oɗon mbara anfusakum koye mon oɗon mbara koye mon warde yoga e yoga o tukrijuna oɗon jaltina fariqan fedde min kome mon min diyari ɓe galleji mon tadaharun oɗon ballodira alayhima maɓɓe bil ismi saabu goofi Allah wol udwani e toñen Allah wi wo in yettukum so tawi aremoɗon usara dahaɓe tufaduhum walla tufduhum cotton ɗumen aha ko mbinomi ɗum ɗo fof mi adanino on ɗuma caɗi ɗon kono ɗum ɗo mbatta ɗon wadde wo huwa te wala haalu noon anani muharramun aleykum ene harmina e moɗon ikhrajuhum yaltindeɓe nde ene harmina e moɗon aha kama harrama tarkul fida'i hono no harminarno ewa woppude cuuɗigo kanata quraysatun ewa quraysatu bani qurayza hono yahudi en koɓe bani quraysata en haalaful awsa won nudayra ɓe gowondirino ɓe gonnodirino e awsu ɓe gonnodirino e leñol ne wiye nudayru anani en bani awsa ene bani nudayru en aywa al khadraj fa kana kullu fariqin yuqatilu ma'a hulafaihi kala hen fedde wone habde ɓe wonodirno wa yukharribu diyarahum ene jirbina galleji mum wa yukhrijuhum ene jaltina fa ida usiru seɓe daha faduhum ɓe cottaɓe wa kanu ɓe laatinoma ida su'ilu seɓe namdama lima tuqatilunahum holko kaɓirtone mabɓe wa tufdunahum jahon oɗon cottaɓe qaalu umirna bil fida'i ɓe mbi min jamira tan ko yomin cottu kono min jamira ko tomin kaɓe ma Allah bonni ɓe penata fa yuqalu falima tuqatilunahum holko kaɓirɗone mabɓe wadde fa yaquluna haya an min kersu an tastazilla khulafa'una hade aywa masalan ɓe min gondodirnoɓe haɗa koyɗe andi joni ko leƴƴi ɓe mbaɗata aywa ngol ɗo leñol wonan sehil ɓeɗo ngol ɗo leñol wona sehil ɓeɗo to gondodira kala haɓɓe moɗon emin kaɓe mumen i joni noon kaɓe haɗaɓe kadi habde nde haɗaɓe habde e wardirde joni noon ɓeɓe gondodiri ɓe so tawi ɓen kaɓoye ɓe jaaha ɓe jingana ɓen ɓe mbalnire ɓe kaɓa ɓe ɓe jaltina ɓen galleji mumen kamɓene wawɓe mabɓe gara jaltinaɓe eywa ɗum fof noon kaɓe haɗa so tawi noon koreji mabɓe dahama ɓe ƴitta kalisa ɓe jaɓe cotta ɗumen ɓe mbiya holko cottiɗon ɗumen ɓe mbiya ko Allah wi min cottuɓe wi i joni wadde ko kaɓirtoren e yimɓe heddiɓe kaɓaton ɓe eɓe min dañi ko sehilaɓe haade koyde Allah wi no hoɗe ɓe kaɓe ɓe kaɓa Allah wi ƴewɓe ɗay afa tuminuna beele ɓe gonɗinat bi ba'di Allah wi afa tuminuna beele on gonɗinat bi ba'di kitabi yoga e deftere ko Allah yamiri on ko hon hunde jaɓon wa takfuruna bi ba'din jaddon hen hun ha jaɓon ɗum caloɗon ɗum no mbaɗen joni no mbaɗen hande aduna men o wone gueɗe ko Allah wi en mbat eɗen mbaɗ wone gueɗe ko Allah wi en goppu eɗen mbaɗ mbimi wona gueɗe nana e aduna he nana e diine men he ko Allah wi yo en mbat eɗen mbaɗa ɗum won gueɗe nana e diine men he ko Allah wi en goppu eɗen mbaɗa ka wona caysa yaaguji nana e diine he ene haɗa ko Allah hamno kono eɗen mbaɗ wona gueɗe moƴƴe nana e diine he ko Allah wino yo en mbaɗ eɗen mbaɗ ndeke afa tuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din enenne en naati ɗo eɗen jaɓi hen hunde eɗen cali hen hunde mbaɗen ɗum caloɗen ɗum ko Allah wi en mbaɗ mbaɗen ko Allah wi en goppu mbaɗen nde noon ma fode naate men ay fama jasa'u man yaf'alu dhalika wonani jobdimo ene waɗa ɗum min kume mon illa khizyun so wona ko koyen fil hayati dunya e gurdam aduna an koy
wa yawmal qiyamati ñalawma darga ewa yuradduna ɓe lutte kamɓe waɗoɓe ɗum ila achaddil adabi fe ko ɓuuri fewde e ko ɓuuri sattude e lefte wama llahu siforaki allah bi gafilin omo welsidi amma tamaluna ko gollota ulaika alladina ɓe goni ɓen istarawul hayata dunia ɓe goni woccitiɓe gurdam aduna bil akhirati e lahara moƴƴere lahara nde ɓe cotti ɗum masalan moƴƴere aduna ɓe ƴetti aduna ɓe pawti ɗum e dow lahara allah wi fala yukhaffafu anhum l'adabu ala wi ɓeɗo koyfinantake lefte wala hum wonani ɓe yunsaruna ene kaɗe lefte allah wi wala qad ko gon atayna min dokkino Musa alkitaba deftere ni wiye tawre wa qaffayna min dewni min ba'dihi e makko caggal makko bir rusuli nelaɓe nde Musa ɓenni annabaɓe woɗɓe ndewi hen ne mbayno leydi kaari ɓenna kala zamanu wooda garɗo kala zamanu wooda garɗo eyyo ɗum woni annabi ɓennuɗo fof goɗɗo ko wayno Zakariya en gari ko caggal Moussa annabi Yahya en gari ko caggal Moussa annabi Dawuda en gari ko caggal Moussa annabi Souleymana ari ko caggal Moussa ɓe pop min gaddi ɗum ɓe fof caggal ɗum anani yama kamɓe yahudiyankoɓe ñalawma goto ɓe mbaɗi capanɗe jeeɗiɗi annabi ɓe mbaɗi luumu ɓe dawri luumu ma ɓe huuɗaɓe ɓe Allah huuɗi Allah wi wa atayna min gaddani Isa wa Maryama albayinati hujjaji ɓamɗuɗi hujjaji penƴi wiyete hujjaji ɓamɗuɗi o wayno wurtinde mayɓe o wayno sellinde ñawɓe baras o wayno sellinde masala ñawnoɓe muumu taw ko jibidinaɓe hen Allah wi wa ayyadnahu min cembinirimo bi ruhil qudusi e ruhu cennaɗo min baddimo e jibrilu ene yaaha kala ɗomo yaaha anani de kala ɗomo yaaha yaada e makko kono noon on poccaki on jaɓani afa kullama ja'akum beele kala nde addemon rasulun nelaɗo bima la tahawa ko on jiiɗa ko yiɗa ɗum anfusukum pittali mon goonga tan istaka bartum mawnikina ɗon kala nde annabi addemon aywa masalan ko on jiiɗa tan mawnikina ɗon ko fariqan fedde min hoye mabɓe kamɓe annabaɓe nelaɓe mon ɓe kazzabtum pennon o wayno Isa en ko fariqan fedde taktuluna mbaro woni hen mbaron ɗumen woni hen kadi matal ɓe pennon ɗumen wa qalu kamɓe nde nela sallah kamɓe wiɓe anani ɓe mbiyani nelaɗo Allah sallah sallam ɓe jalkidde ɗum kala nelaɗo ɓe jalkita ɗum ɓe mbi qulubuna ɓerɗe amen ɗe gulfun eɗe tekkiɗi mbimi qulubuna gulfun ɓerɗe amen ɗe eɗe tekkiɗi eywa way kono koko sokini ay huude naatata toon kalata ko min nanata ko mbi noon nelaɗo Allah qala taala Allah wi bal ɗaccu kay wona ɓerɗe ɗe sokade ala ko la'anahumullah ko Allah woɗɗini ɓe yurmede mum hoyniri ɓe noon wasde jabde nde hoyniri ɓe wasde jabde ɓe kufrihim saabu jeddugol maɓɓe wona ɓerɗe ɗe ene mbaɗi kannaruji ala ko ɓe nanata tan Allah hoyniri ɓe wasde nande fa galilan ene famɗima ha gooro yuminuna keɓe gonɗinta ene famɗi keɓe gonɗinta walamma ja'ahum kitabun tuma nde are maɓɓe deftere min indillahi ummorade to Allah musaddiqun deftere nde e nde gonɗini lima ma'ahum ko wonduno e maɓɓe ko wayno tawreta hol nden deftere qur'ana wa kanu ɓe laatinoma min qablu ko adino gargol nelaɗo Allah yastaftihuna eɓe caggittono eɓe ballintono alladina e ɓen kafaru yeddunoɓe hade nelaɗo Allah arde kamɓe yahudiyankoɓe eɓe ballintono Allah e dow hefereɓe heddiɓe ɓe gona yahudiyankoɓe ɓe mbiya allahumma ansurna alayhim coomam ya wallumin e maɓɓe binnabiyil mabuusi akhiri zaman annabi jogorɗo nelede wattande zaman emin jiiɗi ya wallir min saabu on ya wallir min e ɓeɗo hefereɓe rewoɓe jaleŋi ya wallir min e annabi jogorɗo nelede wattande zaman eɓe mbiyanno noon koro ɓe ñagotono ɗum Allah kamɓe yahudiyankoɓe falamma ja'ahum tumade are maɓɓe ma arafu ko ɓe ganduno holɗum gonga mo ɓe ganduno gonga onon ko nelede nelaɗo Allah yew kafaru bihi ɓe jeddi nelaɗo Allah saabu hasidagal e khawfan ala riyasati e saabu hulde laamu yew goram fala'natullahi kuddi Allah kay alal kafirina wone hefere
bi'sa mashtaraw mbos ko wostiti ɗum ko ɓe gostiti ɗum bihi e ko ala bista bi'sa mbos mastaraw ko ɓe gostiti bihi e mum anfusahum koye maɓɓe e ko ɓe gostiti ko mbos mum taade ko ɗum ɗo mbos mum mbos ko ɓe gostiti hunde de ɓe gostiti nde mbos mum mbos mum nani de isa mashtaraw bihi anfusahum bismillah an yakfuru ɓe jeddi bima anzala Allahu sabu ko Allah jippini ɓe jeddi an yakfuru sabu jeddugol maɓɓe bima anzala Allahu ko Allah jippini qur'ana o bagayan sabu bewre e haasidagal hol ɗum an yunazzila Allahu pourtant Allah jippini min fadlihi e ɓural mum ala man yasha'u mo wela ɗi hoy sayo ko Allah ene jippinira qur'ana ene laaɗa Allah mbi woy sayo woni Allah jippini ɓural mum emo wela tan min ibadihi e jiyaɓe mum e mbi woy sayo ko haasidago wala Allah wi wadde fa baa'uɓe duttodi deke ko Allah waɗi a accat tan saɗa ɗiɗi foftude nde wonno ko waɗi ko koko siyata so welima koko woni so welanima koko woni gasi o waɗi gasi so welima wonat so mettima wonat a jaɓatta pofta weddi ko kattapire waɗa ɗum wiyete haasida fa baa'uɓe duttodi bi gadabin tikkere ummorade Allah sabu yeddudeɓe ko Allah jippini ala gadabin e dow tikkere nde ɓe gondino on nden istahaquhu min qablu tikkere nde ɓe joguino ko adi hol ɗum yeebade tawreta e yeddude annabi Isa nelaɗo Allah kadi ari kadi ɓe jeddi ɗum kadi woni tikkere fawti e tikkere walil kafirina ne wodani hefere adabul lefte muhinun koynoje wa ida qila lahum soɓe mbiyanama aminu gonɗine bima anzala Allahu ko Allah jippini qur'ana e ko wona qur'an qaalu ɓe mbiya nu'minu min gonɗini kay bima unzila alayna e min gonɗini ko jippina e amen kodi ko heddi kono ko min ganda qala Allahu taala Allah wadde wa yakfuruna ɓe jeddi bima wara'ahu wadde ɓe jeddi ko woni caggal ɗum wona eyi ɓe jeddi ko ji wona qur'ana ko wona ko jippe maɓɓe ko ɓe jeddi o huwal haqqu te wal haalu ɗum ko gonga musaddiqan o huwal haqqu ko gonga musaddiqan te wal haalu kadi ene gonɗini bima ma'ahum ko wondi e maɓɓe hol wiɓe falima taktuluna tawde mbiɗon oɗon gonɗini deftere mon holko mbarduɗon anbiya Allahi annabaɓe Allah min qablu ko adino annabaɓe Allah capanɗe jeeɗiɗo ɓe mbarɗon ɓe hol sababu koɗon mbardaɓe ɗum de kam ala e deftere mon in kuntum mu'minina ɓayde oɗon gonɗini ko waɗa e deftere mon ko waɗannu hiitum fiha on kaɗama ɗum e deftere mon an qatihim ga warde walaqad ja'akum Musa wallahi Musa addani on bil bayyinati hujjaji ɓanguɗi o wayna mathalan sawru en jungo en hajje maayo en summa takhastumul ijla jogiti ɗon ngaari mbiɗon ko Allah min ba'dihi caggal Musa notoyade Allah wa tubno onon zalimuna ko on tonde e jogitade ngaari ndi janto wo il akhadna mithaqakum to mane min nangi ahdi mon e min nangodiri e moɗon ahdi e gollude ko wone tawreta waga warafa ana min ɓamti fawqakum dow mon aɗɗura hayre hina imtana'tum min qubuliha sahande cali ɗon jabde li tasbuda alaykum beele hayre nde yana e dow mon min mbi min ƴetti hayre Allah na haala ɗum wo idana taganal jabala fawqahum ɗumane min ɓamti hayre dow maɓɓe wa qulna min mbi khudu nange ma ataynakum ko min dokkuno on ko min dokki on ko nangire ɗum bi quwwatin sembe nangire ɗum doole force obligatoire te wasma'u keɗoɗe
on jamirta ɗon e nder deftere he ko e keɗogol nan jabde kadi qaalu ɓe mbi sami'ina min nani qawlaka konngol kono noon wa asayna min goofi amraka yamirore ko mbiɗa ko min jaɓi aywa min anani min nani de kono noon min jaɓat Allah wi o usribu ɓe jilla fi qulubihim e ɓerɗe maɓɓe aɗa ijila mawnikinare waɗa e nder ɓerɗe maɓɓe hono no ndiyam jillondirta e ndiyam walla hono no ndiyam jillondirta e ƴiƴam noon mawnikinare jillondiri e maɓɓe bi kufrihim sabu jeddugol maɓɓe qul wi bi'sa ma ya'murukum bihi bi'sa bos maano nden hunde ya'murukum bihi nde yamirta on ɗum imanukum gomɗingol Allah bonni diine mon o ko yamirta on ko a boɗɗi tawde diine mon yamirta on ko yon ndew ngaari diine mon yamirta on ko yon jeddu nelaɗo Allah bonni o diine foni ko yamirta in kuntum mu'minina ɓayde oɗon gonɗini Allah al maana lastum bi mu'minin on gona gonɗinɗo li anna al imana sabu gonɗingol e wala ya amuru bi ibadati al ijli yamirta dewgol ngaari wal muradu noon mu yaɗo de aba'uhum ko babiraɓe maɓɓe fa kadhalika antum nonne onon ɓeɗo yahudiyankoɓe hawruɓe e nelaɗo Allah lastum bi mu'minina on gona julɓe ko zifuji Allah haaldata ɗo enen mbiyete chrétien wa qad kazzabtum muhammadan on pennino Muhammad wal imana biha gonɗinde tawrete noon la ya'murukum bi takdibihi yamirta on yo on pennu nelaɗo Allah qul wi in kanat lakum ad-darul akhiratu so tawi ko gonga onon tan jeeyi lahara onon tan jeeyi aljanna indallahi to Allah khalisatan khalisatun walla khalisatan e keeridi ko onon tan jeeyi aljanna e keeridi goɗɗo naata aljanna so wona onon mbiɗon min dunin nasi ko gaga yimɓe onon tan jeeyi ko gonga e mon fatamannawul mawta ngoode ɗe may tawde kay ko an tan naatata aljanna aɗa foti yidde mayde ko mbatta ga ko mbaɗata ga gana way hewde caɗeɗe hunde fof ma cooda saɗa jolay oto ma joɓa saɗa ñaama ma cooda aljanna noon fof waɗetaki an kay wadde vraiment ya fatamannawul mawta ngoode ɗe mayde ngare in kuntum sadiqina ɓayde oɗon gonɗi Allah wi ala walan yatamannawhu ɓe ngoɗetake mayde abadan ha cay holko haɗi ɓe woɗede bima qaddamat aydihim sabu ko ardini ɗum juuɗe maɓɓe e kefiru yeddude nelaɗo Allah e penale ɗe ɓe kalata ɓe jaɓata mayde wallahu lamɗo Allah alimun kanko woni ganduɗo bi zalimina e hefereɓe kanko woni joɓowoɓe wala tajidannahum wallahi ma tawɓe aharasan nas kamɓe ɓuri reɓɗude e yimɓe paap ala hayatine gurdam ma taw aduna o fof kamɓe ɓuri yidde wurde ma taw ɗum nde wonno eɓe gandi ko ɓe gardini ko fewani wa min alladina ashraku hay yedduɓe ummital ɓe kamɓe ɓuri ɗumen yidde gurdam yedduɓe ummital ɓe kam mbi ko darga darata mbiɗo darata kam waƴaka maayi kono kamɓe eɓe gandi dargane daro kamɓe yahudiyankoɓe ɓe gandi darga koko darata eɓe gandi kala garduɗo ɗo fenani ko jeygol fayi ndeke kamɓe ɓuuri yidde gurdam kadi e ɓeɗo hefere ɓe rengo jeleñi sabu li ilmihim bi anna masirahum nar kamɓe eɓe gandi ko jeygol ɓe pay dunal mushrikina li inkarihim lahu rewoɓe jeleŋeji mbi ko jeygol ala rewoɓe jeleŋeji mbi ko ummital ala ndeke on kay hulata may ma taw yahudi yanki ɓuri hulde mayde e kefere dewo jela ya waddu ene yiɗa ahaduhum goto e maɓɓe kamɓe ɓeɗo yahudiyankon law yo ammaru hanino wurnama alfa sanatin duuɓi ujunere koto maɓe yiɗa hanino wuuri duuɓi ujunere ko yiɗi wa ma huwa wonani goto e maɓɓe bi muzahzihi ene woɗɗitina ɗum min al azabi lefte jeygol an yo ammara nde wurnete
so wurnama duuɓuji nere wonani gurnagol ngol ene woɗɗitina goto maɓɓe jeego hay so jomum wurnama ne hatta ɗum nadde wallahu lamɗo Allah noon basirun kanko woni jiyowo bima yamaluna ko ɓe golla wa yujazihim kanko woni joɓowo wa sa'ala ibnu suriya nabiyya sallallahu alayhi wa sallam aw umara amman ya'ti bil wahyi ibnu suriya o meeɗino arde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o namdi hole maɓɓe gaddowo wahyu beele ko jibrilu walla ko mikailu o namdi won wiɓe ala kanko ibnu suriya ɓe ko abdoullahi ibnu suriya oye andude yahudiyankoɓe o jeeya won wiɓe ala o namdino ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o hol gaddowo wahyu fa inna umara kana lahu ardun bil awali nokkuni wiya awali seydna umar ne joguino toon guesa wa kana yamurru ala madarisihim kanko oɗo seydna umar omo wirtotono école aji maɓɓe ɗe ɓe janginta li yahtabira hawa humpito sifati muhammad min kutubihim hawa anda sifaji nelaɗo Allah e nder defte maɓɓe toujours omo aranno pour anda sifaji nelaɗo Allah e nder deftere maɓɓe fa qalu ɓe mbi ya umaru laqad ahbabnaka minen noon emin jinma sabu aɗa heewi ƴangde min aɗa heewi ƴangde min aɗa heeɗo ko min kaalata emin jinma fa qala seydna oumar jaabim i wallahi ma uhibbukum min de mi yiɗa on wallahi mi yiɗa on wa innama adkhulu alaykum ay ko gardanme mon ko li azdada basiratan mbele mi ɓeydo gite mi ɓeydo haqqille fi amri muhammadin e gueɗe nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ɗum tan addimi e moon wona yidde on kam mi yiiɗa o Allah ne seedi mi yiiɗa o fa sa'alahu ibnu suriya amman ya'ti bil wahyi li muhammad ibnu suriya wimo mboɗo namdoma hol gaddo wahyi e muhammad faqala o wi addata wahyu o ko jibrilu faqala huwa aduwuna o ko gaña amen sinno ko mikailu on kam mamin gonɗinanno nde wonno kañum addata amoji kañum addata belde li annahu yati bil hisbi wa silmi kañum addata amo addata masalan ko wiyete beldal hisbu silmu ilmu ɗe gueɗe tati ko moƴƴi bimi ɗe gueɗe tati hi kala ko masiri less hiwi e si e i woni hisbu ko amo silmu ko beldal ilmu ko gandal e gueɗe tati no moƴƴi ceerno Modou Bohar Ka heydi rahmatullahi alayhi o wi salasatun maksuratul awaili afdalu min maftuhiha ya sa'i gueɗe tati gadiɗe masde less ɗen ɓuri gueɗe tati masɗe less dow pour am yeeru hisbu ko amo firta ko ndiyam kewɗam yaajede jadbu masi ko dow waɗaka barke koko hokkere e ilmu masi ko less ko gandal firata jahalu ko dow masi waɗaka barke majjere silmu masi ko less ko beldal firata eywa harbu masi ko dow ko haare firata waɗaka barke woni gueɗe tati masɗe less arwande ɓuri gueɗe tati pottuɗe arwande faami ɗon de wol wi Allah wimo man kana aduwwan li jibrila wi kala ganƴo oɗo jibril falyamutu gayzan yo may tikkere fa innahu jibril de nazzarahu jippinta qur'ana ala qalbika e ɓernde ma bi idnillahi yamirore Allah musaddiqan deftere nde ende gonɗinanima bayna yadayhi ko adinde e defte wo hudan kede peewal ummorade e majjere o bushra kone beele welto
للمؤمنين ونندنا جولب إن الجنة من كان عدوا لله كان لاتي وغنى الله وملائكته إن أني ملائكة الله ورسله إن أني نلاب الله وجبريل إن أني جبريل وميكائيل إن أني أودو ملائكة يوماي فإن الله عدل ديكم عدو وغنى للكافرين هيفر الله ديكم غنى كافر ولقد كونغا أنزلنا إليك والله من جبني كيرد ما أن لا الله صلى الله عليه وسلم آيات بينات بينات الحال لا تدكن وما يكفر بها يد هذه آيات إلا الفاسقون سوانا يلتب دفتر أي الذي أكفروا بها بل من جدد وكلما عاهدوا kala nde ɓe ngaadodiri e Allah ahadan ahadi holɗum e gonɗinde nelaaɗo Allah so tawi aroyi e gonɗinde nelaaɗo Allah wonde wallata keefeero e dow nelaaɗo Allah tan nabasahu weddo ahadi o fariqun fedde minhu e maɓɓe bal ɗaccuni aksaruhum ko heewi e maɓɓe la yuminuna gona gonɗinoɓe walamma jaahum rasulun tuma nde are maɓɓe nelaɗo min indillahi ummarade Allah musaddiqun nelaɗo o omo gonɗini bima ma'ahum ko wondi e maɓɓe e defte gonduɗe maɓɓe ɗe nelaɗo ono gonɗini nabasa werlo fariqun fedde min alladina e ɓen utul kitaba rokkaɓe deftere kitaballahi ɓe beddo deftere Allah nde wara a zuhurihim caggal keeceje maɓɓe ɓe mbasa gollude ko wone nder mayre ka annahum cikkataɓe ni la ya'lamuna ɓe gandano cikkataɓe ganda ko wone deftere he cikkataɓe ganda wonde nelaɗo Allah ko gonga cikkataɓe ganda wonde deftere nde ko deftere Allah wattaba ɓe ndewi ma taslu ko dursittono ɗum ash-shayadinu seyɗeneji ala mulki asaha ahdi suleymana e he seyɗeneji ko kalanno e saha laamu suleymana a faami ɗon wiyama woni ɗum ɗon andi saktima e maɓɓe kamɓe yahudiyankoɓe wonde seyɗeneji enen gandi ko wirni seyɗeneji enen gandi ko wirni Suleymana noon onde wonno ɓe kalata koko wone defte mbilew ɓe kala ko arata gandi watti haalede seyɗeneji ne gandi ko wirni Suleymana ƴetti defte ɗe fof defte seyɗeneji jogui ɗe fof ubbi ɗumen nde Suleymana maayi seyɗeneji ɗi kalani yimɓe ɓe mbi ko ɗo o ubbuno ɓe jaltini defte ɗe ɓe tawi hen mbilew yimɓe ɓe noon gone wiide innama malakakum bi hada addani Suleymana laamade on ko nguuɗo mbilew fata'allamuhu ɓe mbatti janngude mbilew ngu wa rafadu ɓe goppi kutubu anbiyaihim defte annabaɓe maɓɓe qala ta'ala tabri'atan li Suleymana Allah noon e hisnude Suleymana e ruttude ko yahudiyankoɓe kaali ko wonde wona gonga sabu yahudiyankoɓe ne mbiyanno unzuru ila Muhammad yeewe Muhammad yadkuru Suleymana fil anbiya wa ma kana illa sahiran eɓe mbiya Suleymana annabi Muhammad ni wiya Suleymana ko annabi Suleymana ko annabi e Suleymana wonani so wona ko bile eɓe mbiya noon Allah noon ne yedda Allah wi wa ma kafara Suleymana meeɗani wonde kefer gollani mbilew nde wonno mbilew ko kefer o meeɗa gollude walakin nascayaɗina ko woni seyɗeneji kay kafaru kañumen goni hefereɓe jangi mbilew yuallimuna annasa sihra enen jangini yimɓe kadi mbilew enen jangi enen jangina wama unzila alal malakayni enen jangina kadi ko jippinano e malaikaji eywa ɓe anani eywa longinaɓe mbilew ɗi babila nokku wiyete babila noon ko wuro woni koye nder Iraq holɗin malaikaji Haruta wa Maruta ɗeɗo ɗiɗo Ibnu Abbas na wi ɓe gona malaikaji keɓe wileɓe ɓe gonno eɓe jangina yimɓe mbilew won goɗɗo wi ala koɓe malaikaji tigi wiyama koɓe malaikaji Allah noon jarribiɓe so tawi en jaari wonde keɓe malaikaji qissa biɗo keɓe malaikaji o won biɓe noon o wona Ibnu Abbas noon ko gando o wi ɓe gona
Abdullah ibn Abbas rasulu sallallahu alaihi wasallam kam woni fahlul ummati leñalam ngol sen jogi so tawi koddirama leñalam ngol ko nayi ta bange gandal kanko woni kalhalde so leñalam ngol hoddirama ko nayi ta bange gandal kanko woni kalhalde mumen ndege on ko gando walla on non wiibe gona malaikaji on wi ko be wilebe tan goddo non wi ko be malaikaji so en jaari non on qissa so ene woodi kay so qissa o selli so en jaari dum ko ni jogori haalande ma ko o woni qissa biido wonde ko be malaikaji on wi woni sababu ko annal malaikata lamma ra'aw a'mala bani adam al khabithata tas'adu ila samai ne malaikaji dinji golle bibbe adama bonde ene ngabba e do asaman kala nyalawma qalu subhanaka ya rabbana khalaqta khalqan wa akramtahum wa hum ya'sunaka e be bi kambe malaikaji bi senade wode ni ma joomi amen atagi tago ateddini tago ngo be dutto kale ebe ngofma fa qala allah ta'ala lahum allah wi yimbe be allah wi malaikaji di law rakibtu fiikum ما ركبت فيهم لا فعلتم فعلهم سمي فويمون كو باومي مابbe ko mo on golluke be golla malaikaji di kebbiri bi Allah subhanaka la na'sika abadan an min gofata ma haaci faqala allazi ikhtaru lakum malakaini cumanande on malaikaji didi faqtaru haruta wa maruta be tudi be do dido wa kana min aslahihinna ido malaikaji didi koy malaikaji burdi mujjude e malaikaji Allah be jeya farakiballahu fihi mashahawata Allah jetti tuyo wade mabbe non wadire neddo ni be batti hankanti wonde worbe be batti masalan heydude be batti domdude be batti yidde nyamde batti yidde danade be batti tampude onon neddo ni wa amarahuma bil hubudi Allah wi be jippode peebe leydi wol hukmu bayna nas Allah wiibe jippode nyaawe hak wol hukmi bayna nas bil haqqi nyaawde hakkunde yimbe e gonga wana ha huma an shirki wal qatl Allah wiibe hoto bare koy hoto ndewe jalam hoto jine hoto jare sanga dum woni aadi mabbe hakkunde mabbe Allah dum mi do sambe ngari leydi nde wonno ko dum yimbe badata ende hoto ndewe jalam yimbe ne ndewa jalam hoto jine yimbe ne jina hoto bare koy yimbe ne bara koy hoto jara sang yimbe ne jara sanga kambe malaikaji be gandana dum Allah non itti dum wade do mabbe wa allamahum Allahu al-isma al-a'zama Allah non andini be inde mum mawnde so tawi hiiri ko den be jangata fa kana ida amsal waqt so tawi waqtu hiiri sa'ada bihi ila sama be ngabbir inne de fewde asman summa innahu ja'at ilayhima ko woni fi tan wadi nyalama goto are mabbe debbo goto to samma zuhratu non debbo o weti wa kanat jamilatun walla wa kanat jamilatan jiddan debbo o ko jod no feewi falamma waga nadruhuma ilayha walla alayha ne darde mabbe jene debbo o be ndari debbo o de wonno hankadi tuye wadama e mabbe be batti yidde ko gorko yidata ko akhazat bi qulubihima debbo o naati e der berde man Allahu akbar farawadaha be dabbi debbo o be dabbiri dum caayte yaw fa abad debbo o sali andi sada teski Allah wi be nyaaw hakkuni be gonga debbo o non ari ko portude pelente jom galle mum debbo o be ndaari dum be jidi dum be mbi debbo o yo ar debbo wi so wana nyaawon hakkunam e jom gallam nyaawonon mi kadi gonga ko min heede fenane kono fenanam ne maton dum gonga son batti gonga mi ara ko biiden ko fa fa'ala be badi dum be mbi e war fa abad debbo sali debbo wi mi jabaay andi en jangino joni Allah wi no hodo be bar koy o wi illa an yaktula so wana baron fa fa'ala be bari gorko be mbi mo ar fa abad debbo sali andi en jangino joni Allah bi hoto be jar sangar o wi illa an yasrubal khamra so wana be jara sangar fa fa'ala be jari be mandil summa rawadaha be bima ar
andi en jangina Allah wi hoto be lew jalangeji illa an yasjuda lis-sanami o wi omo jogi don jalan goto be cujjan be cujjani jalan summa rawadaha be bi debbo ar fa abad debbo sadi illa an yu'allima hal isma alladhi yas'ada bihi ila as-samai be bi o debbo bi habe jangina dum inde de be jangata se be jaado asaman de e be jangin dum den inde fa fa'ala be jeb fatalatu debbo jangi inde ha wawi tan fasa idat bihi ila samai debbo faari do asman ko piwdane leydi fa masakha Allahu kawkaban Allah watti debbo o hoodere fa hiya zuhratul ma'rufatu yama hoodere wetende zuhratu andane de ko kanko debbo woni don falamma alima zalika de be gandi hankanti dum boni ko bananno boni diine boni alhaali fo boni ewa arada tilawatal ism be jidi jangude inde de ewa falamta dawa ahuma adini hatihuma be jangi inde kono non bibje donki jabde ko be jabanno ko bibje jabanno ko weyade be baya dow ni bibje celi andi avion andi rulloji di dillat wona yirlade ni jirlo hawula tan avion wada weyey kono kambe rulloji di dilli kono avion jabani yaade bibje celi yaade فذهب إلى إدريس بفيتون النبي إدريس وصاف النبي إدريس ونّا أدونه وسأله أن يشفع لهما عند الله بنياغني ميوادن بإنترفاسيون تا الله بنياغني بالله بريافو ففعل ذلك جيب إدريس نياغني بالله فخيرهما الله بين عذاب الدنيا والآخرة الذي سبنجبي يبيو بتشبو أكون لفت أدونه لفت الآخر لفت الآخر هادر أدونه هادر قدرو بنغوبي بنا في الجنة ولا بنغوبي بنجها جوني سيطرنا دريمة مثلا بنا نجيغو أيوة أنصحها فاختار عذاب الدنيا وتشبي لفت أدونه دي لعلمهما بالإداعهما هبن غاندي لفت أدونه كون غسات دومون غسات فهما ببابل وي ديدو ملائكاجي ديدي سن جاري قصه اون وودي ابن نكوني وي بابل معلقان بشعورهما اب كبيرا مثلا لبي مب يضربان بسياد من حديد اب بي بول جم الى يوم القيامه هانيلا مدا مزرقه اعينهما انا بلدنا انا ودا كروت gite mabbe muswaddatun juluduhuma guri mabbe na bawlina nabi korob wa ma zala yu'allimani an-nas as-sihra be cerani non e be jangina yimbe be bilew kala gardo be jangina dum bilew wa kala gardo be jangina dum bilew wa qad ikhtalafa non fi sihhati hadhihi al-qissa wa qissa non lura selludemo e wazi selludemo faqtara al-hafiz ibn hajar al-awwal لورودها من عدة طرق عن الإمام أحمد بن حنبل أو دون ويكن سلي دونو وي قصة أو أرى دفت ومثلا دفت مثلا أحمد بن حنبل بيضاوي ومن تبعه بيضاوي قد بيضاوي أكل دولهم بي على قصة أو سلان لأنه لم يثبت روايتها إلا أن اليهودي دونو رواية أو سل على فوديا خبر قصة أو سوانا يهودي ينقل دك يهودي ينقل من سكبر قصة إنما يوند فنان وما يعلمان من أحد كم بيدو ملائكات بنجنغناني هاي غوتو حتى يقولا حب بيدum e labde dum reetu biyedum innama nahnu fitnatun min deyko min jarabuya wanande yimbe kala jangudo bilewde kefero wanata de be biyedum fala takfur hono won kefero ay be biya ala min kan jintango jangudo o sahabe jangina dum woni fayata allamuna minhuma kambe yimbe be e be jangay mabbe ma yufarriquna bihi ko e be ceerdira dum baynal mar'i hakkune neddo wa zawjihi e jom suudu mum hakkune neddo e jom suudu mum kala ke ene bonna dum be janga dum bi an yabghira kullan ila al-akhirah be bonna hakkune mabbe go foti kana goddo on akam ko bile wada non ay so ko bindi men di kay sa golliri to wonti bilew bindi men di gollata tan ko modi kala bindi men di ko gollirdaadi ko boni wonti bilew atti wonde dum wa ma hum wanani kambe wilebe be bi darina bihi e be lorlire bilew ngum min ahadina goto illa bi iznillahi subhana yamirara Allah ay bilew wawa lorrude hay goto so wana Allah yemi sa wadi bilew so Allah yamira fadaha kala ko mbadda wadi andu ko Allah ne yanti Allah yantani wona
hay bindol hay windande neɗɗo ari hoore mum no muusa a windani ɗum hoore nde natti muusde wona an ko Allah sa ari docteur windanima ordonnance a yari a selli wona docteur o ko Allah ko yujadu indaha kono laabiha ay sa yari foɗɗere cellal ene dañe e yerde foɗɗere kono wona foɗɗere sellini ko Allah sa yari aaya ay reedu natti muusde aywa aaya o ko ɗon cellal daña kono wona aaya o sellini ko Allah sa fiɓi ko aaya o tan wonti keefe sa fiɓi ko pingo o sellinma tan wonti keefero sanno wona o docteur mi sellata gandañen hen ga keefero an mi selli dey ko sabu docteur kono sellinma ko Allah o windane ko sabu ordonnance mo windanma o sabu ordonnance o ko sabu o dillinirɗa sababu a dillin sababu kono jeeyi sababu o ko Allah imbere jabbude hokkata gaw imo jabbani no tan hokkata gawri ko Allah aɗa jabba wasa arde ñande kala en jabbira wona hay piijal en dañani ndeke wona jabbere hokkata gawri kono noon ko Allah yantata hen hokkuma piɓata ko Allah rokkata wona talkuru ittata wona ko falaji ɗi jeddata ko hono fala en ko jeddata ko wona ɗum ala ɓe paamani wiyaka ko Allah wiyaka ko ɗum waɗata ala ɗum ko sababu rokkude jahara ceeɗo windamma ay walla talkel mbaɗa jaaha ñalla yeyde marchandise ma ari fo aɗa yeeye ko sababu tan kono ko Allah waɗi so salima ko mbawɗa sa haɓɓi talkel ngel hay sa haɓɓi talkel temedere ɗe jarata kono noon so jaɓi kay sa waɗi talkel ka ko ari fo yaaha mbiya talkel ngel kono sa wi noon tan a waɗi boɗe sa wi noon tan mbiya Allah de jaɓini kam sabu talkel Allah de jaɓani kam sabu talkel kono wona talkel kay jodi en da kay ko laabiya ɗum woni wama hum wonani kamɓe wileɓe ɓe ɓe darrina bihi eɓe mbawi lorlirde saabu mbilew min ahadine goto mbilew ala mo wawi hay goto mbilew hay goto ala ko mbilew wawi mo illa bi idnillahi so wona wonde yimmirore Allah so Allah yantani haydara ala ko nafata oto hul saɗa huula hul Allah oto hul bileejo oto hul ceerno oto hul hay goto hul Allah saɗa huula hul Allah nde wonno kanko waɗata wona kanko saloto wasa wonde so salima wonata hay sa addi tawrete e linjiiɗa yerni neɗɗo ala ko wonata so jaɓani ala ko nafata so jaɓi sa dillini sababu se tan wonata mbiya ko an noon ka gueɗa ala wona an ko Allah wa yata'allamuna eɓe janga ma yadurruhum ko lorloytaɓe lahara wala yanfa'uhum nafataɓe holɗum mbilew neɗɗo ne janga ko lorlata ɗum to lahara jogorani nafde ɗum aduna mbilew wala qad alimu wallahi kamɓe hefereɓe ɓe gandi laman ishtarahu kala gostitiɗo masalan deftere Allah watti goɗɗum gostitiɗo deftere Allah wi ɗum nafata ko ɗum maalahu o alana ɗum fiɗata Allah kam e helaguire gueɗal hay ɗum eɗen mbaɗa joni en batti wadde ɗum jiya neɗɗo ene jangga qur'ana ene jangguine qur'ana tan wooda garɗo wi an anantamo école ɗum joni ɗiɗo jangde joni nafata wat feere danginamo école o daña ko gurduɗa ka miskina Allah bonima ɗa e mumuddit beranda ba ñalawma goto won ko nafata an kaddi manda ma nafata ɗum ba ñalawma goto neɗɗo ne wawi gollude ba o Allah jaɓa o heɓa milliard ko ganduɗa gurdam ma sa heɓa mandaɗo mofta heɓata ɗum so ba jaɓi heƴani ABCD Allah bonima muddiɗe wala biisa ɗum woni noon wala qad alimu wallahi eɓe gandi laman ishtarahu kala gostitiɗo deftere Allah nde wostiti ɗum goɗɗum malahu alana ɗum fil akhirah lakara mi kala guine gueɗal wala gueɗal to Allah borama wala biisa mbos mano nden hunde sharaw keɓe gostiti keɓe gostiti bihemu anfusahum koye mabɓe pittali mabɓe ko gostiti ko mbos ɗum tawde waɗɗintuma ko nadde jeygo mbos ɗum eɗen jeeyi ɗum ñande kala neɗɗo jangguine tan ɓe mbiya an wat feere jangguina suka maɓe holluɓe yo jangguinde école tan jomum hange yaltine ɓinguel mum nande école o kay wostitima walla o wostitima wone mabɓe ko ɗum de omo yaha jama noon kam on juula omo yaha jama de on juula omo hoore de kono ko keɓer
ko keferde aha ko jartutinde de sinno ko sharia wonno dewgal makko ittete o jartudini sabu sa itti ɓiɗɗo e qur'ana anani fares a jartudini mbiɗa ko ɗum ɓuuri ko ittuɗa ɓurnuɗa qur'an noon ka keefe kala kayne jaltinirɗa ɓiye qur'ana pour tan wonde qur'ana nafata nanirɗamo école billahi ka keefere sa mayi ko jeygol paaɗa saɗa wela saɗa metta a nata jeygol alqur'ana yaalu wala yuula alayhi qur'ana ko dow tan wonata hay hunde wonta dow mum saɗa yiiɗi jaɓa sa yiiɗi calaɗa aɗa wiya kay janngude fane tan harmi a wiyaka noon de kono ñande nanoɗa ɓiye qur'ana aɗa fiɓi qur'ana a nannima fini subaka goto a yaltininimo qur'ana wonde ala ko nafata nanoyɗamo faɗese pour haw daña palata ɗum woni ka keefere sa yiiɗi jaɓa si calɗa sa faami sa faami ka keefere sa ƴeewi kay ma andu ka keefere won keefere ko yettude sa ƴetti hunde aɗa ɓurni ɗum ɗo ka jeddu ɗum ko ɓurɗa ko ka gajjidɗo wona mbiɗa qur'an nafata sinno tan a itti ɓiya tan gila yaade duuƴe nanɗoɓe école tan deƴƴuɗa a haalani hay tan deƴƴuɗa tan deƴƴere ma piɗɗa tan nanɗuɗa ɗon ɗum ɓuranma ɗum ɓuranma kam on kam bone mum ene heewoodi ene woodi bone nan ɗo ni kono kam bone o kam hakkili ko fiyede kelle tan a ɓooya e pette e kurfeñeede so ɓooyi jaaha naata aljanna ɗum kam no wawi wonde kono noon itta ɓiye nanna ɓuran ha para goɗɗo ara jarribo ma wima an ɗum ɗo wat feere nana sukaɓe école ɗum ɗo joni jangde nde ɗo nafata tan itta ɓiye o natti ñawɗo billayi ka keefer soɗo juuloto hoor ko jeygol paaɗa sa juuli kaɗa waɗa hoorema tan ɗomka aɗa waɗa entraînement jeygol paaɗa tampino hoorema tawi so jaltiniɗa ko ɓuun ɗo nafata ɗiɗo ɗo donde mbatten joni ɗum de mbaɗeten joni elle ɗum de mbaɗeten noon tan de mbaɗeten a wayata tan nene ɗon ana janggiri ɓiyum tan ha wiya tan naati école ala kanko e joni min wonno joni jangdeji ɗi sukaɓe joni ɓe jaɓata janggude min gonɗe tan min nannama école tan ha nanneya en neɗɗo ari am de wiyam nanno ɓiyam école cakke jogo yummo enen de nana bone o sara huuɓi samanin baksin dara hima ma adudete ɓe gostitima ɗum kaalisal seeɗa ngal nafata jomum jangga ha ɓoya ka riwe a perdi fof jangga ha ɓoya riwe kaye ma boni bikuji ma boni mburu sauce ma boni so ɓoy kadi riwe heɓata pala mbinɗa nafata o so ɓoyi atta yaade ya Amérique adda kaali a hewma teere suy wona ɗum tan wonno gurna o jangi ko fonno janggede ko o wawi ɗum o andi so habbirino juldete o andino hoorete o waɗa pusul o faya faɗaysi walla faya Amérique o adda kalis o maha terrasse o ñama sauce adda daram ala mbawaɗa e makko mbiɗa ko nafata nafi o ƴewani ɓuura nafata ko sino ƴeewino o wiyata ɓuura nafata ɓuurana janguirtake pour place ala ɓuurana janguirte ko rewde Allah koko Allah fayema ko ganda ɗum janguirta ɓuura a janguirta kadi bonde sa jangui qur'an aɗa heɓa place touba ala o wiyanimo noon Allah wiyani noon janguirta qur'an ko ganda Allah ko ɗum holko Allah ganda holko woni jeygol ganda holko aljanna ganda no juldete no hordete ganda no hajjirte sa gayni a andi ɗo ha paari ko sa yiɗi jangoya min kadi se wona ƴeewata ko ñamda ɗum wona jangde ko wona qur'an wona jangde wiyete mbiɗo jangde fof feni wona jangde kala biɗo ko wona qur'an ko jangde feni Allah wiyani noon Allah wi igra bismi rabbika ɗum wona faɗa ɗo wi jangde wona ɗum wiyete ko meccal darta ko ñamɗa kayno deggi a wiyata janggo e gaynaka ɗum ne wona gurda ko starde fares tan o ƴeewata ko woñade eyyo bisimillahi ko noon Allah wi law kanu so ɓe laatinoma ka yalamuna ɓe gandi haqiqa o walaw annahum so tawi kamɓe yahudiyankoɓe amanu ɓe gonɗini nelaɗo Allah ɓe gonɗini qur'an wattagaw ɓe kuuli lefte Allah ɓe goppi goopi lama subatum ɗum kam ko mbarjitari tan min indillahi ummarade Allah fami bimi walaw annahum amanu so tawi kamɓe ɓe yahudiyankoɓe gonɗini qur'an wattagaw ɓe kuuli lefte Allah ɓe kuuli masalan anani de goofi Allah ha ɓe ñangatano mbilew mbimi anani de a faami la usibu maɓe joɓe wallahi la usibu maɓe o wi la masubatun mbarjitari min indillahi ummarade Allah kay hayrum ɓuuri moƴƴude
ewa eko fittali mabbe di gottiti ko law kanu ya alamuna se be laana be gandi kay se be gandi kay dum buri moddi lama atharuhu alayhi tuwata ko aduna e dow masalan deftere Allah ya ayyuhalladhina amanu ehe modon gongin be Allah la taqulu hoto biyete ne laado o sallallahu alayhi wa sallam ra'ina nanam nofa amen woni puuldo amen tan non be biyanno ne laado Allah be ra'ina puuldo amen non be biyanno dum ko dum firata e demgal mabbe ra'ina firata ko puuldo amen non be biyanno ne laado Allah e kada dum non se be ngare ne laado be ra'ina be gona wido ne laado Allah Allah hor biyano o ɓuulu mbiye unzurna ndar min wasma'u nane ko jabiro ɗon ko nane ko kalɗon ko kala ɗon jaɓe ɗum so tawi wonti arab joni ra'ina firata ko gaynako amen gaynako amen woni ndenowo amen tan elle ɗeɓra waade kene moƴƴi seeɗa ni kono ɗemgal maɓɓe ko jennorde ne laaɗo Allah ɓe ngara noon ɓe mbi ɗum ra'ina joni noon arabe ɓe so keɗima konngol ngol moƴƴina ngol kono to maɓɓe ngol moƴƴani ngol bongol Allah wi hoto mbiya noon mbiya mo unzurna ndar min walil kafirina ne wodani hefereɓe adabul lette alimun musde ma yawaddu alladhina kafaru yiɗani ɓen hefereɓe min ahlil kitabe e yahudiyankoɓe walal mushrikina yiɗani ɓen hefereɓe rewoɓe jalaŋeji arabe ɓe jiɗani an yunazzara aleykum nde jippinte e mon min hayrine moƴƴere min rabbikum umarade jomon saabu hasidade kefeero yahudiyanke yiɗa qur'ana jippine mon kefeero dewowo jalam yiɗa qur'ana jippine mon wallahu Allah noon yahtassu bi rahmatihi omo hertina yurmede makko man yasha'u ma haaji Allah ne hertina yurmede mum haaji wallahu Allah zul fadlil azim kanko woni joom ɓural mangal aya garo o jippi ko wala maɗa anal kuffaru fi nusqi e wande arani nan sah a nusqu ko aya o ko gollanno ko natta gollude kanko heddo ɗon ay o natta gollude nanay qur'ana ayaji kewde nattude gollude kono noon ay o nanay nder deftere he itta be nusu walla o wi hande kucciteɗo juuso ɗo juula cango kanko annabi sallallahu alaihi wasallam wana dumunna kadi wi kucciteɗo walla hande o wi juule darɗe ɗiɗi jango wi juule darɗe nayyi kala noon ko wattidi haalde ɗum woni ko mum tabi weddi koko ko woppa joni noon nde o waɗi noon hefereɓe mbi inna muhammad de yamuru ashabahu al yawma omo yamira sahaba makko hande bi amrin alhaali o wiya mbaɗe wa yanha anhu gadan ko haɗa ɗum janggo wi kadi goppe jam o kam ara woni koye hannde ndeɓe ni gona wiide noon tan Allah jippini Allah wi ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khayrin minha aw misliha Allah wi ma nansakh kala ko min monti min ayatin e aya hawnide kala ko min gitti aw nunsiha walla min nemni ga amen ga min baasi addude aya o min goppi ɗum to lawhul mahfuz kala ne min mbaɗi noon kala ko min gitti Allah wi na'ti bi khayrin minha min kewi addude ko ɓuri moƴƴude ko min gitti ɗum ko sifa Allah kala ko itti o artirta ko ɓuri moƴƴude kala ko yamiri o wi mbaɗe caggal ɗum o wi goppe ɗum mbaɗe ɗum ganda ko wi mbaɗe ko ɓuri moƴƴude ko wi goppe ko ɗum ko sifa Allah kala ko momti ko addan ko ɓuri e dow jabde noon sa jaɓi Allah hay sinno ko neɗɗo so wari ɗo neɗɗo o ko nafanno o warimo kanko neɗɗo o en jaɓi Allah en fof en belama kanko waɗi so addoyi addi ko ɓuri ɗum tawi o e deppisano ko capanɗe nayyi o addata ko gaddo ujunere noon sifa Allah wayi Allah jaɓata jasude ala Allah ɓurtinat tan
nde wonno o jogii fof ko alaaɗo haali jogii koko heewi jogiiɗo ko heewi noon kañum ko jasnata neɗɗo jasnata kono Allah jasnata o heewi addude koko ɓuri aw misliha walla hono ko itti ko alam ta alam beele a annda anna allaha allah ala kulli shay'in qadiru beele a annda allah kala hunde ene waawi ene hattani a annda ɗum aɗa anndi aɗa anndi allah ala ko ɗonki wona aɗa anndi kam alam ta alam beele a annda anna allaha allah lahu kanko woni mo woodani mulku samawati laamanteri asaman wal ardi e laamanteri leydi beele a annda allah jeyi Allah jeyi dow jeyi less ndeke tawde kanko jeyi koko wela o waɗata wona ko beleɗa o waɗata ala koko wela o waɗata so hawri noon ko waɗi ko hawri e ko jiɗɗa ko bisimilla so hawri ka yiiɗa jaɓa ala ko mbawɗa hen somo waɗa wona ko jiɗɗa ko o waɗata o waɗata ko yiɗi ko wona no jiɗirɗa ni o waɗirta ko no yiɗiri ni no yiɗiri ni noon so hawri no jiɗirɗa ni a dañi sens so tawi noon hawrani ala ko mbawɗa hen koko yiɗi o waɗata no yiɗiri o waɗirta welma mettuma alam ta alam bela a anda anna allaha wonde allah lahu mulku samawati ene wodanimo laamanteri asaman wal ardi e laamanteri leydi yafalu fihima omo golla e leydi he omo golla e asaman he ma yasha'u no yiɗiri wa ma lakum alana on min dunillahi ko wona allah min waliyin mo ene reena on ngala deno ko wona allah wala nasirin on ngala kaɗowo lepte so wona allah kaɗowo lepte ala so wona allah denowo ala so wona allah bete garde route no wayi en nanane gonga ay sa yi ɓe lobtondira kay ko ɗum wona o ñallal gardude si hiiri joftoya oya ana waala ɗo yara poɗɗe haade ɗanade maleyka ɗanota wawi rende ko allah ɗanota wala ani la ta'khudhuhu sinatun wala nawm gongata ɗanota Allahu akbar wa nazala aya garo o jippi ko lamma sa'alahu ahlu makkata makkanaɓe mbaɗi batu ngari e rasulu sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbimo emin ñaagima an yuwassi'aha ñaagonoɗa min allah ma o ya ñana min makka makka ne heewi kaaƴe ene ɓitti hayso min ndiyi remde min ngalaɗe min ndimi allah e kaaƴe hewde emin jiɗi ñaagoɗa allah ma o yaña makka o itta kaaƴe ɗe min daña ɗo min mbaɗi jardin ngaji wa yaj'alu safa zahaban haare wiyetede safa nde wonta kanŋe ɓolo e amen dañƴo hen haaji fof heloya hen kaaƴel yeeya Allah noon jippini aya garo Allah wi am ɗaccuni turiduna onon makkanaɓe muyɗon an tasalu rasulakum de ñagotoɗon nelaɗo mon kama su'ila Musa hono ko Musa yimɓe mum ñaguino ɗum ko min qablu ko adino holko ɓen mbino Musa hollumin Allah min jeeɗum e ŋaas ana noon ɓe mbino onone oɗon mbaɗa onon ko namtoɗon animo ɗum tan de on deppi de gandeno wa man yatabaddalil kufra kala mo wossiti keferu bil imani e limanako jaggi keferu woppi limanagal faqad dalla on kam majji sawa a pewɗuma sabila lawol wodi lawol gonga wofi wadda kasirun yiɗi ko heewi min ahli kitabi e yahudiyankoɓe law yaruddunakum hanino ɓe dutti on min ba'di imanikum caggal nde gonɗon julɓe ɓe dutta on kuffaran gontan hefere mbimi yahudiyankoɓe juif uji catholique en chrétien sago maɓɓe onon julɓe ɓe ko gonton hefere ɗum tan woni haala maɓɓe ɗum tan ɓe jahata sa faami ko ɗum sa famani ko ɗum so tawi no aɗa andi kay aɗa seeɗa kay so dewel ummima Amérique ari ɗo e Dakar haali ko yiɗi addi kalide ha heewi jowani laamu saake yeewu yo laamu ngu wi yo yimɓe ɓe gonɗum alay sago caliɗo fof soke andi kay kan hanga haaji waɗi ko ɗum de ko yi en jante maɓɓe beele eɗen nadda e maɓɓe jeygol eɓe gandi keɓe natoɓe jeygol ɗum woni haaji maɓɓe haaji maɓɓe noon ko yo en gar gontede ene maɓɓe naaten jeygol enen ɗum tan woni haaji wadda kasiru min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara
ɗum tan ɓe ji hani ɓe dutti on caggal nde gonɗon julɓe ha gas gonton hefere ay ɓe ngari ɓe naati e laamuji ɓe punti ɗumen ɓe keɓi ɓen keɓi kaalisaji mbaɗe banqueji ene mbaɗa ko beela ɓe noddi ɓesguji men ɓe jibin ɗen julɓe hona men ɓe noddi ɗumen ɓe mbi jeehe e leydi he kaalane yimɓe yoɓe mbaɗ ɗum yoɓe mbaɗ ɗum yoɓe mbaɗ ɗum yoɓe mbaɗ ɗum ɓe ngara dispensaire uji ɓe gadda hundeji ɓe mbiya ɗum ɗo ko pinguji kala debbo jiɗɗo warde jibinirgol mum yo pingo ɓe gadda ko moƴƴani ene wara debbo ene bonna gurdam mum jere paɗɗe ngel ɗo pingoyel ta pinguima ene waɗa koye ɗaɗima duuɓi 5 a jibinta so ngel majjiri nder ɗaɗima to naña bone ñawa ñoodo bina sa safrima sellata sa mayinata jenggo ɗum ɓe gaddi ɗum nan ɗo eɗen daaro enen julɓe en kaɗani ko ɓesguji men ɓe gaddi pinguji e pinga rewɓe men ɓe mbi tuggude debbo dañƴo duuɓi 15 hewde duuɓi 40 o tan pingoto ko tatanos mataw nayeje kam artake tatanos mataw cukalel kam da artake tatanos Allah bonni men puuy enen puuy Allah bonni men puuy Allah boni men famde hakkillaji puyɗo fuynuma puya ɗum fof ɓe gaddi nan ɗo ɓe jittan ko gonten hefere ɗum woni haaju mabɓe kuffaran hol ɗum ko hasadan min indi anfusihim sabu hasidagal gongal e maɓɓe e anje en e anje ko gonɗen dow mum ko ɗum tan ɓe mbaɗi so ɓe mbi eɗen moƴƴi eɗen jogori fewoyde eɗen jogori natoyde aljanna joni noon jeehe bonni e diina maɓɓe naata jeygol gas eɗen juula eɗen koora ɗum tan wonan en hen koddi ko koye ala to limanagal ala sa haali ɓiye wiya pourtant no aduna o dey aduna o ko noon de pourtant de yimɓe ne ñawa joni dey pourtant de aduna o tan Allah bonima ɗa pourtant kay ko joni joni fof ne woodi min baadi mata bayyana lahum caggal nde feeñani ɓe alhaqqu gonga faafu Allah wi ɗurno ɗe anhum ga maɓɓe wasfahu hoto joftoɗeɓe ɗurno ɗeɓe jaafoɗeɓe hoto joftoɗeɓe goppeɓe noon hatta yati Allahu bi amrihi ha Allah adda yamirore mum inna Allaha no lamɗo Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde gadirun ko kattan wa aqimu salata ñimne julde onon julɓe wa atu zakata totte asakkeje gande wama tuqaddimu li anfusikum min khairin kala ko gardinon am koye mon e moƴƴere koyno ɗaftade Allah sadak en jokkude en ɗam en Allah wi tajiduhu mo on taw ɗum inda Allahi to Allah to kala ko gardinɗa e moƴƴere ma taw ɗum to Allah Allah yeɓota inna Allaha lamɗo Allah bima ta'maluna ko golloton basirun ko jiyowo fa yujazikum kanko woni joɓowo on bihi e ɗum wa qalu ɓe mbi lan yadkhula aljannata kamɓe hefere mbi jogorani naade aljanna kay illa man kana hudan so wona gonɗo yahudiyanke ɓe mbi ko on tan natat aljanna aw nasara walla gonɗo nasarani en ɓe gone wiide ɗum yahudiyankoɓe wonɓe madina e an nasara najaran eɓe mbasodira lamma tanazaru bayna yaday nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam ɓe keeɓi yeeso nelaɗo Allah eɓe mbasodira kamɓe yahudiyankoɓe madina ɓe mbi jogorani naade aljanna so wona gonɗo yahudiyanke an nasara najaran mbi wona gon jogorani naade aljanna so wona an nasara Allah wi tilka ɗiɗo konguɗi amaniyuhum woni gooɗelaji maɓɓe ɗum tan ɓe jiɗi ko ɓe jiɗi tan ɓe kaali so ɓe kaali ɓul wiɓe haatu burhanakum gadde dalillaji moon in kuntum sadiqina ɓayde oɗon gonɗi eko kalta ko bala aha kay ene naata aljanna ko wona kamɓe naata aljanna koko wona yahudiyanke naata aljanna koko wona annasara catholique chrétien naata aljanna naata aljanna man aslama ko jebbilɗo wajhahu yeeso mum lillahi wonande Allah rewi tan ko Allah rawani ko wona Allah o huwa muhsinun tawa ene wottiɗini Allah goɗɗo ala falahu ene wodani on ajruhu jobdi Allah enda rabbi jobdi mum enda rabbi hito jomum ono jogoto yoɓene to Allah hol ɗum nadde aljanna wala khawfun alayhim ɓeɗo kulul ala e mabɓe wala hum wonani kamɓe yahzanuni ɓe cunu yoto lahara